Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on cannama on jettama fu tawon nder duniyaru. Nde hande woni arande maɗa garol channel gal dara jungo ma nyamo hi am binni subscribe gaɗanami subscribe gaɗa zabune on jarama. Lawol go tokkata maɓɓita whatsapp ɗiɗi he phone maɗa ko gi en téléphone maɓɓita whatsapp ɗiɗi ɗi fu aɗa golliraɗi aɗa naftoroɗi. Lawol koygol no amma no wodi application ɗum gollidata ko watta ɗum maɓɓita whatsapp ɗiɗi he phone gotel. In eɗen kaja sai garen naten joni en jehe naten Play Store. Okay, de nati Play Store garen binnen multi account gaɗen saci de winni ni sai gaɗa saci ay ɗum wadda no yimma application kewɗi to application ɗum garta gaɗa downloading. To min joni mi arti mi waɗi install majjum ay joni ɗo review majjum himɓe ko waɗi review ayi himɓe ko waɗi downloading maggel daga hine anni application ɗi ɗum wodi bote. Okay, to min joni mi arti mi waɗi install majjum da waɗai no download majjum sai gara download. Min joni sai mbaɗa nata open, nde a nati open no waddante hanani sai keɗoɗa gara mema allow. To joni a heewi ɗum waddi whatsapp ɗo, to amma mba ɗum waddanayima whatsapp ana wara nata nder okay nde a nati nder plus ɗum ɗon ni a wara nata ɗo plus whatsapp. To joni ɗum waɗana en adin whatsapp ɗum. To hanani no giɗen joni whatsapp ɗum no yahan joɗo. Okay, to joni a heewi whatsapp ɗum wari joɗike ɗo nde aɗa hajani ɗo garta nata maɓɓita whatsapp ɗum. To joni en gaɗum minimizing. To joni a heewi eɗen godi whatsapp yasi ɗo kadi nde eɗen godi whatsapp nder application ɗum. Neɗɗo waɗa nata nder whatsapp ɗum, da nati nder whatsapp ɗum ni gara gaɗa register hana noon no wowa. Okay, to joni a heewi whatsapp ni ɗo kuma whatsapp non ton nder application ɗum ton. To lawol koygol gol tokkata maɓɓita whatsapp non whatsapp ɗiɗi he phone gotel. Hana do ba whatsapp tan joni fa'i facebook ka jaɗa hiɗi a waɗan facebook ɗiɗi nder phone maɗa gotel. To amma ngam hala whatsapp ɗum gaɗɗen kanƴum waɗi miɗo halana en hala whatsapp. To joni anni no giɗa ni a waɗi neɗɗo waɗa nati nder plus ɗum yahan tefa ba facebook no ko irin application non de. To joni sai garen fa'i less jirtoɗen. To joni on gi facebook sai mi wara mi mema plus facebook ɗum. Okay, to facebook ɗum ma wari joɗike. Hay joni en gaɗi facebook ɗiɗi, eɗen godi facebook yasin eɗen godi facebook ton nder application ɗum ton ɗum ton e ha waɗa register majjum hanƴum ma feere sai laato no wodi facebook ɗiɗi ton jiggite gaɗon subscribe ma bo mi azabone e channel MG TV Fulɓe on jara.